Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngarii e winndannde men adiinde. Ay ɗum ɗo mbaasaa jiiɓaade. Ay ɗo alif ko nii foti. Ko alif tan woodi. On sahaa noon alif o, so a tawii mo e dow binndol, mbiyataa mo ko alif, mbiyaa mo jowiiɗo dow. Ɗo, so wonii sara binndol, mbiyataa mo ko alif, ay haa ɗo o ɓenna les, mbiyaa mo alif taƴƴo. Ko janngetee alif ko, Qur'aana o dow haa les ko ɗo haaɗi. On sahaa noon njiyaa goɗɗum ne waɗi ni, ne waɗi ni, ene wiyee tiiginte, tiiginte. Ɗum ɗo fof so renndi, ɗum ɗo fof so renndi, ɗum ɗo fof so renndi, ko huunde wootere yahata. So masoyaama, ko gootum. Heddii noon alif jowiiɗo masataake. Wo ammaa noon alif oo ɗo, mbaɗen ndaani, mbaawaa ɗum faamde seeɗa. Mbaɗen ndaani, oo ɗo woni alif. So woni ɗo, mbiyataa mo ko alif. Nde wonnoo ko jowiiɗo, mbiɗaa mo alif jowiiɗo. Ɗo ko alif, mbiɗaa mo taƴƴo, ko taƴƴo haala yahannoo ka. Ɗum saabii mbiɗaa mo alif taƴƴo. Ɗo ko tiiginte. Ɗum fof so renndi to bannge limoore abajada, ene lima tan goo. Ay, goo. Kadi nganndoraa goo, alif ko goo limata. Alif jowiiɗo ko goo limata. Alif taƴƴo ko goo limata. Tiiginte ko goo limata. Wadde a yii goo de ko nii wayi. Jooni noon, so a waɗii ni alif, ay ɗo ko za deel wiyetee, ay za deel alif, ay ɗo jaatungu alif taƴƴo, ay tiiginte. Ɗum ɗo ko waɗdaani ko haa wona yeru tan, haa mbaawaa heen yiyde alif o e alif taƴƴo o e tiiginte o. Ɗo noon, so a arii ɗo, a waɗi alif, a waɗi laam, a waɗi ara, a waɗi haa tonngu, a waɗi ɗo miim, ay ko ɗo alif jowiiɗo woni. Alif ay jowiiɗo o woni. Ay nuunarak. Ɗo tan keɓɗaa ɗi laawol gootol. Ɗo ko so bannge jaŋde wiyetee ay madda nani. Iza jaa, iza jaa, ay ɗo tan keɓɗaa alif, alif taƴƴo, alif jowiiɗo. Ɗo tan mbaawataa tonngude ɗum, mbaasaa jiiɓde haqqille ma, kono hatta jaŋde ma e heewde hannde ko alif njannguɗaa, njannguɗaa ko alif jowiiɗo, njannguɗaa tan ko alif taƴƴo. Ari ardi e tiiginte ni. Gasi. Ayi ɗo. O tan njannguɗaa hannde, ɗum tan njannguɗaa hannde, mbaasaa jiiɓaade, mbaasaa heñaade, ɗum ɗo tan mbaañotoɗaa, aɗa jannga ɗum, so ɗiggi, a sertii e majjere alliif, a sertii e majjere alliif jowiiɗo, a sertii e majjere alliif taƴƴo, a sertii e majjere tiiginte. Ɗo tan njanngaten hannde, kaaɗen ɗo, mbaasen forsude, njaaren jam jam. So limto ngo timmi tan, ma on njii kala ko winndaa kon janngooɓe. So no keñiima noon, on mbii oɗon nganndondira e konngi mon. Famɗi, famɗi. Ɗum ɗo tan, so a faamii ɗo, Qur'aana o dow haa les, allifaaji mum nan ɗoon, ari ardi. Ɗo so ɗiggi hankadi, kala ɗo allif winndaa, nganndaa ko o tan woni toon. Kala ɗo allif jowiiɗo winndaa, o tan woni toon. Kala ɗo alif taƴƴo winndaa, o tan woni toon. Tiiginte gasi, ɗo winndanama haaɗi, a tonngii ɗo ko heewi, a tinaani. Kono noon, so a yii tan, famɗa e ma, kono a anndaa, a wallaama, a heɓii ko heewi. Wadde kaaɗen ɗo, mbaasen juulnaade. Ɗo noon, ko allif, ɗo woni zaadeel, ɗo ko allif, ɗo ko jaatonngu. Ay toɓɓe won les nde waɗi wiyaa jaatonngu. Ɗo ko allif taƴƴo. Ngel ɗo diidi wiyete ko madd, madd. Ɗum ɗo ko tiiginte wiyete. Ɗo ko allif wiyete. Ɗo ko laam wiyete. Ɗo ko ara wiyete. Ɗo ko haatonngu wiyete. Ɗo ko nuunarak wiyete. Ɗo ko miim wiyete. Allif ɗo nani nuunarak. Jooni noon, ko ɗo tan mbaawata ɗum laawol gootol, mbaɗana ɗum ni, hade ma jiiɓoyaade heen. Ay allif oo ɗo njannguɗaa hannde, e allif taƴƴo oo ɗo njannguɗaa hannde, e oo ɗo allif jowiiɗo gasi, ɗum njanngdama hannde. Hannde fof so renndi, alaa ko njannguɗaa so wonaa ɗum ɗoon tan e tiiginte o. Ɗum saabii noon ko ɗum waɗaa ɗo allif, allif jowiiɗo, allif taƴƴo, ɗo waɗaa tiiginte, ay tiiginte, tiiginte. Ko ɗo kaaɗen hannde. Ɗo tan mbaawata hankadi wona en njaltii e allif. Kala ɗo allif winndoya, jiiɓortaako en. Koto goɗɗe ɗon ɗo, eɗen puɗɗo tawde njannginten ko ɓe njiyata binndi tawo, haa noon njettoɗen e yiyo binndi ɓe. Koto keñoɗen enen janngunooɓe ɓe, en njanngitto njaaden e maɓɓe, limto ngo no ɓeydoo ɗiggude, limto ngo ango ɓeydoo ɗiggude. Ƴetta kuɗol ma, mbaañitoɗaa, njanngaa ɗigga. Woodi ka faamaani heen, noddu en e 00 221 77 906 14 81, mbaɗa yaaya, mbaɗa li, ngara caggita saggere ma. A saggaani noon, ko ɗum njiɗmi. Yo jannge, yo ɗiggu. Alluwal ngal nan ɗoon, ƴettu ngal, mbaañotoɗaa ngal, kono noon hoto haqqille ma woɗɗoy, o tan kaaɗɗaa hannde. Allif, allif jowiiɗo, allif taƴƴo, tiiginde. Ko heddii ko, ko haa tan paama, addira. Kono haqqille ma waasa wilaade, haqqille ma waasa woɗɗoyde. Jaŋde men hannde, hoto haaɗi, ko alif, alif jowiiɗo, alif taƴƴo, tiiginte. Ko ɗo winndannde tonngi hannde. Gaa noon ko haa tan ngannda to alif o naatata, e to alif taƴƴo naatata, e to alif jowiiɗo naatata. Ɗum saabi ngol lesngol, ɗum saabi ngol ɗo binndol winnda haa mbaawa anndude heen alif o e alif jowiiɗo o e tiiginto o. Ay. Ay, alif o nani, ay, alif taƴƴo nani, tiiginte ma nani. Ay, ay. Ko ɗo njannguɗa hannde. Oo ɗo woni alif jowiiɗo o, ɗum woni. Oo ɗo woni alif jowiiɗo dow, o yowi. So a wii Arrahman, Arrahman, ko ɗon tawataa mo. Ɗo so a wii iza jaa nasrullahi wal fath, ɗon tan a heɓii ɗon alif o, e alif taƴƴo o, e tiiginto o, ɓallimaama. So a wii Arrahman, ay alif o nan ɗo, o mon ɗo, alif jowiiɗo nannga. Ɗum ɗo tan mbaawata teskaade jaŋde ma yaawa. So a wii noon aɗa heño, aɗa heppa, majja, tampa, loroɗa, ete tan haaɗde ɗo kaannumaami ɗo, mbaasa ɓennude ɗoon. A faami ɗoon? Bisimilla, en ɓaari, en ɓaari, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañitoɗa, njannga, ɗigga. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañitoɗa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko, omo hollu ma, omo wallu ma haa njiya binndol. Jaŋde nde saɗaani. Tata a waawi limto ngo, a waawi masɗe ɗe, a waawi renndinde. Kala ko winnda tan ka janngoowo. E noon ngardan ko wallondirde haa njiiten limto ngo, haa njiiten masɗe ɗe, haa njiiten renndingol on sahaa payen taro. Yo Allah wallu yaren.